العزة به قدا جداد خير برية برناد تكلن لاد خير الأمة جداد تان نبي إبراهيم صلوا عليه وسلموا تسليما تونا mi hande mi jippi holde muhammadu miɗo silmino doɗaha annabi ahmadu miɗo hofna mawɗo nulaɓe iwɗo to wahidu higonar ko mbirumi bege husuwatima صلوا عليه وسلموا تسليما ndeni sirri yide nulaɗo e woni mi notori be gonɗi nden fami windi gimɗi mi mantiri jaɓɓago lewru dañorde maako mi taskori no mi yabta gawsul wakati ibrahima صلوا عليه وسلموا تسليما jaɓɓama lewru tatabru haram manzili hatatawaru nder ari arabi ul awwali hamada sirri nulaɗo akhiru awwali wari wangi luttuɗi lebbi sey jurorima صلوا عليه وسلموا تسليما hamaru allah ceniɗo wangini sirri mum e ñalade yownude sappo jemma ɗiɗaɓre mum ɗon allah jippiniɗa ha mawɗo nulaɓe mum dow lesdi latti cenide jumla umuma صلوا عليه وسلموا تسليما ñandere jemma dañego maɗa e makkata ɗon labbi gefti jayli haynani kabata diga ñande man shaydanu irliti wawata ha nasda goto e yimɓe maɗa jahima صلوا عليه وسلموا تسليما adañaɗo makka nulaɗo akhirul ummati anulaɗo allah ceniɗo rabbul izzati ngam maɗa artuɓe hebrida janubuwati daga nuhu adamu musa ibrahima صلوا عليه وسلموا تسليما diga yeeso taklende allah holli suɓego ma sey umri dow sujidango annabi adama ngam zati mako o takri be annorama allahu akbar mawɗo mawnini fima صلوا عليه وسلموا تسليما an wonamo allah ceniɗo takri e zati mum nden umri takle no ɗuɗuri nuɗɗina tokka ɗum tokkuyiɗo fuu hisi non mo luuti o halka ɗum ɗum suudu kisndam allah surdinirima صلوا عليه وسلموا تسليما yanange kawnu e jayli allah to wangata ngam jayli ma annora giɗɗe bo girata sey gabɗo yirata jayli gabtaro wawata annora zati ceniɗo wangiri hama صلوا عليه وسلموا تسليما ndeni allah muyino wanga wangini surama annora allah ceniɗo andum zatima beɗi lesdi be asamanji ɗum annorama subhana rabbi mo sufti mawnini fima صلوا عليه وسلموا تسليما nde alati asli e takle an woni sayidu be maɗa allah ka tawretale muhammadu an laati mawɗo nulaɓe an woni ahmadu an allah osi e tawale sufti subima صلوا عليه وسلموا تسليما anulaɗo ton daga yeeso annabi adama ha yaago dargal dina kisndam dinama non jumla annabo en fulati sukaɓe ma jibrilu mawɗo malaika sukanima صلوا عليه وسلموا تسليما nde a haratirama tagego taɓɗoma mantima nden ɓamti dow kala tagne teddini darjama beɗi lesdi be asamanji fuu sey indema ɗum hefti an woni annabojo rahima صلوا عليه وسلموا تسليما gettaɗo allah ɓe sendi goroɓe innuma kolaɗo allah ɓe ewni ɓe esdiri indema ha alshi inde ceniɗo windi e indema min seedi allah ceniɗo sufti suɓima صلوا عليه وسلموا تسليما dabbaji bolwi sewri jemma dañego ma asamanji ndimbake ñande jemma yeƴego ma aljanna yenwima sewri be fatakima an jumla mobgal takle fu seyorima صلوا tanamaɗa kam heɓata ko an woni wahidu dow jumla mobgal takle an woni walidu giɗo maɗa nder aljanna lattan khalidu min gettiya jagorɗo ibrahima صلوا عليه وسلموا تسليما sallu alayhi wa sallimu taslima صلوا عليه وسلموا تسليما toni yiide jalima nasti am ha'i e aɗo wolwana ɗum fewre
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. jamaare julɓe mumini en heɗitoɓe en on fuu miɗo silmina dow mon be silminago ngo islama. alhamdulillahi en getti allah hawti en hitande hikka bo en kawti tafsiru alqur'ani teddunde ha zawiya cheikh Modibbo Hamma Adama Diada ha julurde makko. ɗum hitande hikka en fuɗɗiran tafsiru meɗen dedei be hande laati ɗum ñalawmare asawe go'o lewru ramadana hitande 1444 hijra annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka yahti Madina yaadi be dedei go'o lewru tatabru hitande 2025 ɗum masihiya. alhamdulillahi hande on go'o lewru sumaye en fuɗɗan tafsiru meɗen ha yahugo wakkati en haɓɓata defte. allah wallu en, allah jaɓana en. bano en andi ha julurde ɗo cheikh Modibbo Hamma Adama Diada o fuɗɗi o tafsiru daga haɗo ha o hoti julurde jumɓa nden bo oɗon waɗa haɗo to en gaɗino rowani hikka bo en jokki tafsiru men ha en dari. mo waɗanta en tafsiru kañum woni cheikh Umarul Farouk Sirajo Halil Janna ɓi Modibbo Hamma Adama Diada be gonijo mo dasantamo Mouhammad Tahir Moussa Modibbo Jeylani ƴoola. ɓeɗo ɗiɗon joganta en laɓangal tafsiru je hitande hikka bo nden en ɗon hosititta bo en ɗon gondi ɓe Kode TV Kode Radio International ha lamorde lesdi Nigeria Abuja. hamɓe on woni efti taskaram waɗugo tafsiru meɗen ɗum hitande hikka bo. allah jaɓani en, allah yaaru en de hokku en bawɗe en ngala tafsiru men en timmina. allah yaaru en duuɓi garoji bo barka annabijo meɗen Muhammadu sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. wala wonnugo wakkati en fuɗɗan tafsiru meɗen ala ɗul. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هل بؤر لور رمضان لور سمع تدل هجرة النبي جماعة محمد صلى الله عليه وسلم وجنير يتم إني يتم إني يجيبه يا دوري بؤر لور تتبر ميلادية وجنتي ميداف الجو hikka allah waddi en wakkati en jokkata tafsiru meɗen ɗum en fuɗɗiɗi ɗo rawani fassirgo deftere allah teddude hedde ko en nafta nder tafsiru meɗen en wowi nanima ñande en fuɗɗata en gaɗan weɗɗitto bana ñande en timminta bo en gaɗan on boode to weɗɗitto ko en ngaɗi rawani en geccino en ngaɗino seɗɗa tariha no tafsiru fuɗɗi laatade e nder ɓillaago wakkati en timminayi en bolli jus'u yeɓre tan ha nder majum nda no tafsiru heɓera ha wari hande meɗen nden en fuɗɗi tafsiru meɗen to en wollon ɓangareji ɗi en bolwayno ko kuma jeɓe ɗe en bolwayno ha no tafsiru heɓira ha weɗɗitto meɗen tafsiru defte Allah teddude
annabijo sallallahu alaihi wa sallam o jippinanama deftere alqur'ani ɓen mbi ngam ɗo wara fodde haaje be nanta fodde wakkati na ñandera woore ngal jippi ba defte ummatoje artuɓe fuu ɗo jippa wakkatiyel gootel aɗo annabojo to amma annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam jomirawo se teddinimo se waɗi qur'anu ɗo wara deydey no marira haaje mana haajel to wari jomirawo se jippina ayare man se nde wolluwe fonnu deydey haaje ko mara so banni kangal qur'anu ngal jippi ha nder duuɓi no gas e tati duuɓi sappo e tati ɗi annabi jooɗi ha makka be duuɓi sappo ɓe waɗi ha madina kanjum waɗi to a wari a taskiti a laari deftere alqur'an no nde waliri ha andude a heftan ayaje makka jippuɗe ha makka kanje ɗe ɗo tindina ngootimmaku Allah nde ɗo dayne yimɓe bo aybeji shirku e ko nandi e maji ayaje jippuɗe ha madina bo kanje bo ɗe wari kanje bo ɗe ɗo tindina deydey shari'a islama no wayi nde ɗo wadda a kiitaji be nanta kuuɗe diina ngam ɗume yimɓe eggi diga kufru hatto jotta ka wari nokkure ɗum watta tadbiqu diina islama man to kanjum waɗi duuɓi sappo ɗi madina ayaje man ɗeɗo sendidiri be nanta ayaje jippuɗe ha makka koɗe ke woodi haɗe naftidiri bo a tawan ɗe ɗo naftidiri sifaji goɗɗi feere ɗi tindinore yimɓe makka on amma waran ha madina bana sifaji feere bo ɗi yimɓe madina on amma waran ha suraji jippuɗi ha makka to hasaba deydey fodde no haaje wariri to nden zamanu nabijo sallallahu alaihi wa sallam nanama jabrabi wa anzalna ilayka alkitaba litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim o jippinanimo deftere alqur'ani ɗo ngam o wanginana yimɓe ko jippina dow maɓɓe ha ayare ɗo to ton modi waɗi istimbaɗu ko wiyete tafsiru ɓe wurtini na qur'anu nde ngal wari kangal ngal wolani ummatore annabijo fuu muɗum diga ñande o wari ha nanta ha duniyaru timma to na araɓɓe tan ba ngal wolwante nde laatike na araɓɓe tan ngal wolwanta ba a sey ngal ɗo mari haaje kala yimɓe fuu faama wolde Allah ha maɓɓe hamɓe araɓɓe ngal jippi ha maɓɓe ɓenta ɗemngal maɓɓe amma ɓe banni fuu ɓe ɗo mari haaje fassaruwe en anndi ki sallallahu ka ɗum seydna oumar o ƴamti kujeji ɗuɗɗum ha nder tafsiru alqur'ani so to o fooɗi ayare o timmini so o ƴama kadi ɗume on kaza ka bo sappata sey fo saabo en yecca mo nder man wa fakiyatan wa abba o wi ɗume on woni abba ɗo sey nde o ƴamti saabo en yecci mo nden annabijo sallallahu alih w sallam o ɗigga oɗon to ayaje feere jippi sey a tawa kuujeji feere ɓe ngari ɓe ƴami mo kaza ka ko nufete hanko annabijo o fassirana ɓe to hamɓe sahaaba en laati woodi annduɓe ko wiyete tafsiru seɗɗa seɗɗa ha nder maɓɓe oɗo ɗo anndi seɗɗa oɗo ɗo anndi seɗɗa oɗo ɗo anndi seɗɗa to nde laati lunga arabiya ɗum lunga maɓɓe on nden bo ɓe wuuri ɓe ɗo wondi ɓe annabijo sallallahu alih w sallam sey laati ɓe walaa haaje suklanaago ko wiyete tafsiru bana suklanaago tadbiqu mana hamɓe sahaaba en ɓe ɗo suklani huugo kuuɗe umroje ko qur'anu man saawi irum wasuji e tindinoje e shari'aji e kiitaji kamɓe kañum ɓe suklani to enen sey wari wa fotiri ɓaawo annabijo sallallahu alih w sallam ajamin ko en wari nafsi dina heewi sey warti ɓe ɗo mari haaje ɗum fassirana ɓe deftere alqur'ani ngam ɓe annda lunga arabiya sey to ɓe janngi lunga man ɓe anndika ɓe faami ka nden ɓe faama bolle Allah to haɗɗo kanjum on wangini annde ɗuɗɗe ha nder majum on kadi tafsiruji fuɗɗi wangugo laati modi ɓe feere ɗon hamɓe hokkugal maɓɓe ko ɓe suklani ɓeɗo sukli fassirgo deftere Allah tan no ɓe fassirta bo sey ɓe annda ɗemngal araɓe man ɓe annda lisanul arabi ɓe annda kalimaji arabiya ɓe annda deydey ma'akisumaji ɓe annda istiqaqumaji ndaɓe ko ɗume sekira kaza sekira diga kaza to anndugo maɓɓe ɗo kanjum waɗi ɓe janngi lungaji araɓe ɓe anndi gimɗi maɓɓe ɓe anndi deydey ko sakafa arabiya kano woniri fuu ngam ɓe faama bolle Allah sey warti to kalimol wari modi bo jo yiɗi o fassira kalimol Allah nder qur'anu sey o lorta ha bolle araɓɓe o laara araɓɓe bo wollino irum man na to ɓe tawi araɓɓe wolli irum man ni sey ɓe tabbitina ɗum to ɓe tawi araɓɓe wolloy bo to sey ɗum laata nder lungaji kesi ɗi qur'anu wangi ngam kangal alqur'ani be laatago lunga ɗum lunga arabiya on ngal lolliri fuu woodi kuujeji goɗɗi feere kamɓe araɓe ɓe anndaɗi sende qur'anu man jippi kalimaji man ɗi ngari to ɗiɗon nder kalimaji ɗi annabi sallallahu alih w sallam ferni ko kuma diina islama ferni sey ɗi wari ɗi nafsi nder arabiya kadi sey ɗum laati ɗum lunga arabiya man on to ɗo yaha banni kala zamanu fuu ɓe ma'akise ɗum fassirta sey wari ha enen ajamin ko enen tan ɓe annda ko wiyete arabiya sey to janngingal janngugogal ma sey to faamingal bo sey to tindinama no qur'anu fassirte nder faama to ɗo sey waɗi enen ma ngaari ɓe en ɗo mari uslubu meɗen feere je cheikhu en ɓe modi be meɗen ɓe gatta to leru suma e wari ɓe moftan jama'are banni
ɓe waɗa ka janngugo alqur'ani ɓe waɗa ka fassirgo kalimol kaza nda ko ngol nufata ayare kaza nda ko nufata yimɓe seelata waɗata fa'ulu be nanta ko deftere man nde waddi nane kam en ɗo janngano nde tan en annda ko nde saawi amma jotta ka en anndi ɗum bolle Allah on nda bo ko Allah umrata en nda ko Allah haɗata en nda waasuji gaddaɗi nda ko waɗete dow uslubu ɗo on modi ɓe meɗen ɗo yaha to amma ɓe ɗo oña hako saali kam kala zamanu fu a tawan modiɓe ɗon modiɓe tafsiru ɗon sey modiɓe meɗen ɗo hoosa defte tafsiru ɗe modiɓe saaliɗe irum baybawi en irum bagawi en irum ko nandi be maje irum attahriru wa tanwir en irum waɗiyatal andalusi irum alusi en ruhul ma'ani irum qurtubi atafsirul qur'anul azim irum maje ɗo heewi defte tafsir ɓe wala keewa kala modiɓe men fu se modibo fu hoosa deftere woore ha o fassira ha wari hananta zaman cheikh ousmane hanko ma sey o waɗi kadi mamman bello waɗi ka wallufugo tafsiruji ayiɗo ɗum noon o wallitini en biya uttawili fima ani tanzili ɗo o siiwinde diga tafsiru hasinu nden o wallitine kayre go se nde wari nde ɓuri yimɓe sembe mana yimɓe famugo nde se waɗi salori en se ɓe eggi o lori o siiwinde o wartiri kifayatu do afa soudani nde laati kayre ɓuri hoyugo e nda jalalañi ɗon jalalel duni suudi ɓe jalal mahalli kayre nde ɗon hanko cheikh abdoulahi bo se o wallifi diya uttawili ɓawa diya uttawili bo o wallifi kifayatu do afa soudani se laati timutanawale ndiyaɗi mana oɗo wolwana en hakkiloji meɗen tan ngam kifayatu diya uttawili kanka o fassiri qur'anu ɓe dow masabaji nayyi ɓe qira'aji jeeɗiɗi fuu muɗum qira'aji ɗo ɗi patmaji kala ayare fuu so wiye qira'a kaza ndano janggiri ndano mana man boni qira'a kaza ndano janggiri ndano mana man woni nden to wari ha tafsiru bo ɗon bo to hakkita joni bo so wiyo masaba maliki nda ko wollori shafi'i nda ko wollori abou hanifata nda ko wollori amadou ibn hanbali nda no wollori to se o siiwi noon o famɗitini o wartiri nde kifayatu ɗo wolli dow masaba maliki tan dow qira'a bo waraci tan dow banni o wallifiri nde to ɗo se ɗum laatani en ɗum hujja on ha nanta fassirgo qur'anu ha leddi meɗen enen leddi ɓaleɗe be banni modi ɓe woɓɓe feere ɗo huura baybawi man modi ɓe woɓɓe feere ɗo huura kifayatu man modi ɓe woɓɓe feere ɗo huura biyawu talib kala modi ɓe fu ɓe nde jogata to banni nder man en bayno andi mo fuɗɗani en fassirgo qur'anu be hoore ha leddi meɗen chew dayru hanko kanjum on nanima hanko o fassirta ngal be hoore amma oɗo oñora mana oɗo ñoƴƴiri do tafsiru ibnu kathiri dow maare a tafsirul qur'ani bil qur'ani kala ayare nde nde wara ayare nde bo fassitra nde bew majum ɗum wandi indi saɓu ha leddi meɗen en fuu kala ko ɓe en fuu be mutanawal no jogirta qur'anu meɗo fassira ɗo ha banni dow uslubu man en kosi diga rawni en fuɗɗi en fassira ngal deydey no qa'ida nda ko moni ɓe tafsiru wolwi nda enen bo faamu ko Allah fammiri en nda bo no ɗum jogirte ha zamanuru meɗen to dow man on en jokkata tafsiru meɗen to be banni en yangi no rawni kisbeje ɗiɗi en dari ha nanta ayare tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat wala tusaluna amma kanu ya'malun en ummiran dow hisbere sayaqulu sufahau min an-nas bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم جامراوي سيقول السفهاء مجب سيقول بأن ما وليهم كتتتين به عن قبلتهم دكتو قبلة مكة هوشتتنا مكة التي ندين كانوا عليها لبهن دومودهم قل النبي صلى الله عليه وسلم ويوبي المشرق فطر له والمغرب امطر له لله الله ودني يهدي ودو هندي تبو من يشاء موي الى صراط مستقيم فاكيدة البوشينغال آية دو nde wari nde tokki ayaje shaaliɗe ɗe en passiru no rawani ay jamirawo wollini noon haala annabi ibrahima o yecci en bo
deedey no annabi yaquba waɗi ɓe ɓiɓɓe muɗum o wolwini en haala dina annabi ibrahima eno ka woni o wolwi deedey aaƴooji yahuudi en aaƴata dow annabi ibrahima dow diina maɓɓe woni jomirawo wollani en ko fewnata wonde maɓɓe holla en diina annabijo meɗen mamadou sallllahu alih wa sallam kanka wonte